barke Hamad Jampa Samba kongol koyde daragaji gudi e kesuji darji fodi e jugge dali fodama galle ba mum yettama daw lobbe muɗum jantama daari o jando maayi hersali alaji buulo umaru ali alpha ala reeni sibo daw ganna Amadou Beri Moussa dañi jam mi bagina boga bu Beri Moussa Marad Sire mo bogari Beri Moussa dañi mo mi wuli boga bu Beri bokum kadda madiyan danade ayisa wali kudwar badde didi haaji ma haɓɓata boka sa wa makka wala haaji no ɗo waɗi fu haaji ma haɓɓata koye fay goto jando won boke kodda ayo kwani nan yawli laamu jawale yawli kori gonɗo koota tawi ari kolla kaladde heɓa yajje tan wawa sawro mi jaafima waygala guuri guuri jando guuro amadou dañimo ari yamadou dañimo mo boray mamadou dañimo duule yoroya duule demba kaabindo tan wimay ɓendo kam mi yiidi yetam dondoro o wawatake yawli ngoyi wayi galo guuri guuri ɗi moyi demba ila koola e dalla koola baynel koola e jobaru koola natan ci e keñen kolle koreji naata jafe kolle kayeji jompi o wona kaɗo tan koola ilo yamadiri janga ɗum mbawɗi mbaɗi il koor ma yersali eko jaguete eko ñaguete eko yarte jamma e ñalom foti yerte hewɗo gurdam tan allah dembo ilo dalla koola ñagaɗo min jaltimomo moƴƴi dem
bandiraɓe heeɗiɓe min on ɗo min kaldatno on ko ɓetti ni joni miɗen tawda ɗo ennam e goto e hiiroɓe leydi meɗen giɗam hono wiyetaɗa mbiɗo wiya Ibrahima Sambar Huseyni sa muuyi a wiyan Ibrahima Sambar Boubou ɗiɗɗe fof aɗa sella a woni Bara Sambaru Tare kañum min woni kanko Samba nani hen ɗuna ɓeyde alhaji Bara Samba mi hijjoyi hannden hikka woni duuɓi 10 e 7 ɗum jogoanga oto jeeyɗa Konsa conseil hoto woni e nokkuje uruɓe woni huɓere Konna ka cercle mofti famminɗi tan e ley yambireji ɗi min nanata waɗa e kasetiji waɗa e radio ngaji waɗa fa hannde ka e télévision ji ɗum ne a fuɗɗi ɗum wila e pamarako maɗa na hono golle hoɗum ɗum kañum e haalde so wulla o ɗum tawangal amen Samba ha pambaɗo woodi a yii minen meeɓe ko jaali amen fof ana tawi ɗum ɗum golle donaɗo ko tawa dow leeso wembata ko goto fof inchallahu ɗum tawangal amen ene jokka tawru sara e ma kañum en tamɗa kabaru mum ɓe so ekkitiɗa addu mi tawru saraɓe am ɓeydu taw ɗum jokka fa Allah andi ɗo ñaña ko ɗoofi miɗen koɗa miɗen jetta yimɓe miɗen jima jokka ma Allah hokki en martaba fu heɓa ɗo ana fammini tan e banggal gaaji omo ekkintinma hoddu jaati wala fay goto allahu akbar bambaɗo woodi hoddu kam fini mi tawi babam ana hoɗa kañum ɓuuri bandum fuu du wawde min dumi jokki hen mi wawi honno cukaloo em koye gori toon joni woodi ko fof e koye koɗa fof hoɗoɓe koɗe hoddu nenno mi wawa andude ni ɓe mbawri kamɓe ɓe mbawa andude ni ɓe mbawri an ka ko neɗɗo fini so tawi tan hecciɗo hono onon tawruɗon kabaru durgol e jande en ni nenno ko neɗɗo tawi ko so fini tan jokkan hen no fammini tan e banggal gude ne ana certi gude pulaako eɗe certi sanne woodi sabi gude pulaako ɗe fulɓe heewɓe fullo fof ana jogii wudere mum wonɗe mbawɗa limtande min hen miɗo waawi sanne njaru hoɗanaama buuɓarɗo gallo e arɓe yuwooɓe keeñe moƴƴi hamma Alseyni ga koye kañum hoɗani hoore muɗum kañum kay koɗo jurki leeru lobbo weli haala moƴƴi han mboɗe jammadi paate yalla ko birema kowo maabo hoɗani ɗum saygalaare moƴƴi anani dirgama hoɗnama Mamoudou Ndulde Boulkasum Taaru Adou annana Mamoudou Ndulde ɓe mbiyamo nangi yoppi coppi bellaɓe nangi coppi ɓurɗaɓe sanne nenno so o riiwi faami alantama e hoore mum ñawli fof o wartan wiyendu dirgama ɗo o sulta gay mbare ɓe jokka gaaci ɗe mbi Allah welni dirgama jaama welni singa ma wel jaama ɗo ɗum ɗoofi ɗo ɗum ɗoofi famminiki sanne Mamoudou Ndulde Boulkasum sultata ɗon kanko sultata ɗon keeñe so o riiwi yimɓe faami alantama e hoore mum goɗɗoyki kanko du o hoɗanama ɗum Hamid Hama Kulle Moussa hoɗanama ndondo nen noon jaru ɗum kay foraba fulɓe fof ayyo joka bokkude fof na fayi aliwel fayi aliwel so muuyi hokkam bara hunde dañ taccan ɗum hen sandu no fammi ɗo min keɓɗi sandu muɗum sanne sakiki o a fammini min no ɗum ɓurri e banggal lamɗi joni mi wirfinta caggal seeɗa kam wooɗi a haali haala jurkilir ɗum woni moolaru de kal ɗum woni mooliyaru jokka ɗum woni homo mbiɗa ana fiya ɗum Hamma Alseyni ga koye kañuma ganɗe gala hamma mana kañuma hedde nguuma to nenno on ne o pullona o ŋeŋina ko woni o guirrajo
ɗum yo fiddere tan e jakawere e jarwere e yawde warde neɗɗo ɗum saabi so waɗi ɗum mo yawi ko hoɗante ko kanko hoɗanta hoore makko ha neno moolare e hoddu no certi ana ceerti kanko hoɗa e moolare fof ana wawi ekkitede hoddu wawe sa wawi moolare du ko ɗo hoddu hoɗɗi fof so woɗɗo yaaki aɗa wawi so wona professiére hono am ne waɗa ne waɗa ne waɗa jokka ko neɗɗo jangi ko dursata ɗum woni kabaru mum ko duri ko jañata kañum min keeɓi faamu ɗo du sanne bambaɗo aljimi ɗine so wona bambaɗo fof hokka ana hoɗana yima ay ɗum ka yo dokki Allah subahana ana hoɗa ana yima na ana hoɗa ana haala ɗum heewa e addiña a wawan haala tan fa sanne tawi a wawa hodduka gonga na a wawi hoddu fa sanne tawi a wawa wiide fayi albarka yeyta gonga ɗum ɓuuri jaalade gonga nenno ana hoɗa ana haala e ɗum e amen ka ɗum heewa ɗo ɗum mi keeɓi faamu muɗum e bambaɗo nde mbiɗa nananno yambirigi no gonno nden ina e duuɓi meɗen indépendance e ko nandi e muɗum en ana wiyeteno sowe taasi en were taasi en mo ganduɗa hen sanne similla soyatasi e wertasi fu minen moƴƴini a min baaliki en Samba moƴƴi e soyatasi e ley tati Modibo Keita ha nden min gaɗi walde nde forme so min gaɗi nde iwde ñefunke yottade tenningu iwde booni yottade juura barikalla fuɗange hirnaki arande nde ka ñayɓe tan wonno nde golle o luuɓi nde fulɓe naati woodi ɓe ka fof gotum no moƴƴi golle o yefa woɗɗoyi jamɓe naati min fuu min coodan dimaɗi min cungdira kabaru walde de ɗum tan woni golle amen waɗade pucci tan e donnude nokku ɗo wiya kawrital ana waɗa nde foɗa hoɗa hoddu ne woɗɗum ndu kam mbimi suuda men tawmi tan dow leeso jeehat jeehat bisimilla bisimilla a yiyayi pinɗo fuu tawan katane ko saɗɗo woni e galle fuu andi ka hay minen dimaɗo galle amen fuu tawan hoddu woodi woodi ñande fuu mi ñalan ɗo cooda noon kam ɗi woodi a bisimilla jokka fa hande e sowetasi na wertasi gondi mum saabu e ɗum seeri kam ɗum seera soyatasi e wertasi fuu wayluɓe e maabuɓe e sakkeɓe e wambayɓe an kan ñayɓe tan soyatasi oyo minen hoɗoɓe wertasi oyo kamɓe sañoɓe ñande min inna goto abba goto hay hunde men ceeda leggal e juggal min mbaɗɗoto dimaɗi men ñajjan aɗa andi haman jaam sagde a maasi e boolal jalluɓe jeeya miɗa andi ɗum sanne kañum dona yimanno ɗum na ɗum tan woni golle mum gonga gonga neno soɓe faami duuɓi ɗi kalɗa haala mum ɗe Modibo laaminode gari darde hono troupe moƴƴi o waɗi ɗo jimol ana wiye sowetasi ko monkoɓe ɓamti soɓe gaɗi troupe o minen dokkiɓe ayyo faato amen ɓe ngari soɓe jooɗi ɓe lamdimen min koɗi faa ɓe paami ɓambaɓe jaadi hen woodi min mi nanganoma troupe ko mbiɗa ko konna mi waɗi mofti gilande théâtre fuɗɗata e aduna nde yeyda gooma jaati calɗi kewɗi mi hokki Sori Bamba fammini tan e ɗo ɗum keeɓi faamu muɗum bambaɗo to banggal lamdi ɗi fa joni wooɗi won wudere wotere nde Mali e heɗotoɓe Mali e andanɓe Mali e martuɓe kumpa Mali andirma sanne ɗum woni hende Gambari Gambari mi andirama ɗum sanne miɗo wododiri e jamɓe sanne a faami nenno Gambari ko anda e muɗum ko e sandu woturu ko heddi ko nanɗa farka ana fiya ko nanɗa goɗɗo ana fiya humi seeki moƴƴi alhaji neɗɗo fuu mo nanɗa fi hen sandu sal tawnitini fuu min ni woni mi waɗa ɗum arité somi waɗini ɗum arité tan mi naggat ɗum min moƴƴini an tafi fatilli min tafi fatilli Gambari somi wi ndu wiya Bakku Modibo ndu wiya somi wi ndu wiya Ba Gouro Hammadou Sori Wuuri Ganna ndu wiyan a faami somi wi ndu nodda Ba Gouro Huseyni Bocar ndu noddan min moƴƴini Gambari Samba ham pare ka yoppi hono Hammadou yarata ni miɗen koɗanno ɗum nde wonno min du sana kuyam waɗa ko ɓe dokku kam jawdi
faami so ɓe dokki kam jawdi fuu laato mi baañi to mi ƴeewa komi moƴƴina ley haqqille am gonga jaati mi lamdo hoddu ndu wiya kam ana tawa bamba noon worri baari kalla Allah heƴi amo fuu ko Allah hokki ɗum ana selli tan e nenno eli sowatasi ona e nenno eli gambari ona eli ƴewlina ko nandi e muɗum ɓenne rewɓe ene jima hen na worɓe tan jima rewɓe ana jima e sowetasi keeñe so min jooɗiki miɗen jima fuu sukaaɓe rewɓe ana jaabotono men hannde ka ɓe ngana sukaaɓe de ɓe baaliki en ɓe eyraaɓe ɓe indataki de gonga da fota ko indade fota a faami woodi jooni noon ko sakiti ko Hamad Diam sakitiri sowetasi o kanko ni waawi wullude ɗum mo ƴeewana men tawde seeɗa seeɗa men beltoro gonga ayo fati heewa ana waɗa tan e min keɓɓi faamu ɗo du bambal wa saura yabi jam ti ganya ya dumindi jawa jawa be ligge mudun wana linan man bara wulu cakar ya maseku jambali Allah yi cakari o jalla Amadu Allah yi cakari cakari gunude guuɗo Allah ya ñafo o jalla julderu Allah yi cakari hamma janjaɓi siro o janjami kondo bara wulu jalla jibal kontanga moodi dawi wala mo nambi warti wala ko nandi ko yiɗi kala wala nandore e amma seeku ali Allah nafi kam mana jawa dañi jammi mami hamadi fata daw kana bara wuli mama baba Allah mi wuli daw kadu adama burayma daw kadu gunni manga guro mali guuɗo daw daw warti usan sidiyaari daw kadu adu adu awa demba gada albarka galle jawa dañi jammi waami mi walla sama dogo doyo tawɗa doole barayi jallo mo dokkal taƴaali ngaari umaru banal naɓi bara suudu kaaba kwani Mamadou Bukari yaro dañimo Abdoulaye Bukari yaro maradu non jamɗo kuku yebbam kuku tawi jam samba jeyi bara galle kuñamɓe samba baɗɗo boyinga boku maradu anika nan taw ñalade ñallude ɓutiɗe samma mo ñaldu ñaman sikore maayo Hamadou Oumar Boukari mi wulli mama nana jawa dañi jam mi waaɓi
sago nan bajjo ɓurɗo baton kebbinaɗo ɓiɓɓe bakaɗi mbowi dande batiraji bati galle muɗum bama ko balamaji goɗi e garci kunari bajjo ɓurɗo sokodu he ona wala sokodo kunari bela tan isa soome tan kumbal bali soome tan jankunda soome yir yarare sokurare sokade kuuɗi e kalaje gammi sago biba jo ammadi o wattata guiɗo mum wartata saye mum wasanta immaniɗo ɗum so waɗi darde moƴƴere kala jaam isa amadou isa gammi sago bibal barka dembo kogal le wurgo maɗa gambari woyi sori ko wala amadou kar mo nana jaadañi jammi waaɓe ewa yaje fimum tan wawa sawro jam cikañaña ɗum indi jomɓe bara wullu bakkumoɗi wasiri bokum e bokum mamari boori jaaƴe samba ari bara yima bokum demma mami wuli sama burayi wasiyedi bokum bakkumoɗi wasiyedi bokum mi wuli sama burayi wasiyedi bokum amadi babum weli kam tokara mabum jawa jawayma nanga jawi mum tan wa sawra mi woni jawaɓe ngula ka perde ñangal tele tan ñaɗa wappe nde ñangiti kala ma wa ñangalde mi ɓawni moodi boyɗo ammayi ñangadu nan sebu bara yaɓi sappoori janɗo ñangadu allah barayma allah julde barke jubbalo ari ngaari amadou ñangadu ñangadu de ɓayno e dalla koola wali bara kambal guuro nun guuro barayma guuro digo guuro ɓoy guuro hawsa guuro nun guuro amadou yani amadou mana ñaadañi jammi waaɓe e jeefimude yaɓi kala nan wawa sawro diga ñañaɗini jomɓe keyɗe ligge muɗum bonali nan jawa
mana kirali barikin na yi muna zifiri ciyanar mu yabi safori jambo bara wuli chokari juba bori adiga maradu sire sedima janji bodi janji asar fatere mi wuli mama maradu kajar guro kisoru nyamai ganira kanalu ai zanu amadu bori boku yamba bori amadu maradu wonu mamadu bori daima jando aiza amadu marad sama mo wi na garda kule kala mi waki mangari bara jalbi be wi ata dum yo gandal jando kala adaki mamma mi garci jando malama yero lana mo yannata ke nyime nan jando mama tale madam gete mangaru malimi nyavi mapulo alingari amadu nyangado dani nyangari yani mi dawla mi wuli dada modi bakay yamadi tukunde jenne wawli dada njobo aru koyta fa joni e bangal ko mumi lamdade makko aywa anni haala ila e jamanu indépendance duuɓi men arani e laamu nde margal iwi daaɗe mali koɓe oɗon gaɗi goɗɗe e hijjereji ko nandi e muɗum en on hinniɓe kabaru yambere suudu baba noon tan woni golle amen wonɓe anduɗa hen woɓɓe ne ɓe mbawɗa limtande min ko wona anne hama jaam sakkena kabaru sowetasi jokka yambereji ɗi foof jokka yambere nde fuu miɗo wawi limtandema kabaru mum woodi saabi miɗen nde min joƴƴino kabaru sowetasi nde baale men gaɗi e laamuji amen e fuu modi bo en kaɗay ɗum Modibo en kaɗay korni haɗude tawi ɗum yewtere tan celi jaati saabi wonde min fuu min mofta e sagire wotere konna a faami nenno nde famano ɗum wona fayi hunde sona ɗum yewtere nde ɓe celi amin pija ayyo sukaɓe kaasi piji harande woodi ana selli noon worri yoru Huseyni Amadou Bamba Gallaani mbiɗen joƴƴindirno hono noon laamuji wuro Ngiya Tenengu Kakaña Banal Umaru Belko an ɗo hannde gorko mawɗo mo waaranede o fa wara jalluɓe en jokka sorme en konsa en Sénégue en ɓey Sénégue do ana hen Sénégue wuro buulo amadou hay jingi gonduɗa wona jingi woodi a faami nenno minen yimɓe hoɗoɓe seeɗa so jima ɓe minen carwata jama o fuu miɗen jaa e ley muɗum so ceeɗu wari heɓe fuu min ƴewana jooɗori Bara Sambaru Huseyni Mobadi Sene Baba Allah yarno yero bandel korka adnana miɗen mbiya libbi doro mbaragu sare bana korka an limte e jimmi minen goni sarwoɓe jama o so ƴeewa haɓe fuu no gordi kori murtayi yimɓe aldinani heddi ayyo ilay hakkille ma ɗe bambaɗo hono majjum no wawi waɗede kadi e adiña ami miila e zaman men o Samba sabi aduna yatan nakkiso Allah heeƴu en amin ñeeɓe ka keɓata hono majju a pata ana waɗa ɗum ka miɗa wawi watade jaati ana waɗa sal sabi nden jooteji kewayi nanno courbe karba hande o duwala aɗa soppina imma hono wiyeteno iwri ga yaari ga hakkude ma an e banda o wala nden e ɗo minen kam min fuu miɗen dewri miɗen dewodiri miɗen dewi gotol ardiɗo fuu min jokkan ɗo ana fammini fa sanne bambaɗo jokka e gartan ɗo yimoɓe ɗo fa hande Allah yero e haman jaam sakkene yimanno sanne aywa Bela Oumar Bela ɗum de Maccu Kumpar yima aɗa andi ɗum sanne miɗa andi Bela Oumarou Bela haman jaam sakki miɗa andi ɗum haman jaam yo mawna e duuɓi ka minen pijji Bela Oumarou miɗa andi ɗum miɗa andi Hamadou Birinti Mamoudou fullo fof adinade radio gila radio meɗen Dakar woni gila e tourné disiki fa radio waɗi Mali wulli ɗo do kanko ne hoɗi o yimata de
Hammadou Birinti omo yima ko ñeño yimata fuu ka ko mo ɓuri yidde ko yonki makko ɓuri yidde ko ay ko gollata fof ko ñiɗano an woodi komo ɓuri yidde ka jamani ɗon dirgama jom andi ana fammini ka ko ñeño yimata fof o yimino e aduna o yimi yewli o yimi kappalaru o yimi cuubu ka komo ɓuri yidde ko ka e dirgama ni nenno ko ñagoto fof bulo goɗeje ɓuranimo no fammini tan kanko e bara gondi kabaru ay fa hande e ley nayade kabaru kamɓe yimoɓe meɗen heccuɓe oɓe dewɗo muɗum kanko Bella Oumar Belladou mera makko ka laataki maire sabi o memnama hen meeɗa hitande wiyetede 1980 Bella Oumarou Bella min ngala fuu ko foti ɗum weldedade hay noon fulɓe masina ayi aduna DL ko udditi hen e teddengal e dardiaji banggal ñeeɓe fuu yo Bella udditi ana waɗa o heññi hen tana e makko du wona hono mo udditi tan garemi heeɓi fulɓe anni na jamɓe anni wonko keɓanmi e maɓɓe o waññiki o waɗali noon nen omo handi e médaille mo heɓi nanno Bella ana joguino cuuɗi e ley masina ñeño wawa wayde yaade toon fewi sabi ɓe jogui ɓe dokka hono galleji Harouna Almami Kobaka en inde wonde min fuu min tawima toon o heññi ñeño fuu garɗo wiyan hokkuma ndimago a nana mbiɗen kaala mbiɗen mbiya so yaadu koyɗe tampini ñeño fuu yaha e Kobaka ana haali ana haali eɗum heddi du Amadou Kadɗo bamum woyade Mamadou fuɗɗi waɗɗinde min dimaji e banggal yimoɓe woɓɓe ne jokka hono Bambaguel Sékou Sala en Samba Afal Sylla aɗa andi mi anda Bambaguel Sékou Sala ko andumomi ana famɗi o koɗowo o wona jimowo Samba Afal du yo kaalowo wona koɗowo Bambaguel Sékou Sala heeɓi dimowo goto mo hono mo wala e addiña mo wowano ñagade yimɓe nanno min mbawa andodirde e makko minen gon ñagotoɓe saɗa jiiloɓe ko ɓuuri jalade sa yi Bambaguel ɗo Sékou ɗo ni garɗa no waɗa no waɗa ɗo ɗum min keeɓi faam muɗum Bamba ko hande miɗen jooɗi nokku ɗo wiyete Beka Bamako miɗo tawa galle Alhaji Ila Alhaji Belko Alhaji oɓi Alhaji colonel Ila Cissé galle muɗum tawami min gari ɗo radio Mali ɗo fa min jewtina Pulako min jetta hen ko Allah hoddori ɗum foti e beete aljumare min Ousmane Ouseyni Bello Ouseyni Baba e Allah e Ousmane Amadou Hamma Yero se fulo sarijo kobaji buudaji waali yettude Pulako e waajade ɗum waddi min oɗo galle hannden e nde ɗo jonde keeñen fulɓe ɓuri
eɓe dawrida eɓe jaata eɓe garda caatu belel o walano keña koye hamma alseyni ga koye kañuma gadda galama mana en temedere gorko jokki ma nduddu ɓurka son tayru alu tayigu alu ummu alu altuna baba way mbiyammi golliroɗo e woɗeɓe o woni wottuma walla min bamba ñaare mbawli baba ɓuriyama guurali usumamo mbeetu mbawli mawlu useyni siddiqui usumal buubu o lel mbawli demba bokari umaru amadou ala mirmo fonna baba siba jambe ɓe ternali yewli non jandu jaɓi tan wa jando salima sadda ɓuru wala yen gaɓi deɓe nanguɓe ɓeɓuya namboɓe non yogoyama yen boni yogoya bora wayaldi non feccere jamne nde ɓuya boro bagande ñalani e waɗi ñaguetel ka jallo ni toye mon fiya ñaɓorola ñalli e wiya jawdi mum ñamataki ɗi mbowli koyda barayma lay ɓurdame koydo ɗi mbowli dolalaji caɓa kongolo koydo ɗi mbowli koyda sal koola umaru guurowa koydo ɗi mbowli kilami ɗi bajaji alfanu mboɗo ɗi mbowli baalo bel sadio arani bukari dalla mbowli koydo baba ɓura doori koydo baba sibande o golɓe jeydi amali saydou allah yani saydou mooɗi baba siba jamɓe ɓe ternali yewli buka adam amadou usan kaw koydo koydo bukari ɓurayma mooɗi amadou ɓurayma baba siba jamɓe ɓe ternali yewli bokum amadou umaru kola amadou samare jallo amma kola amadou samare jallo umaru kola amadou samare jallo sama kola amadou samare bokum amadou umaru kola amadou samare mbowli bokum mali ɓura sal babere hamma boyni baba bokar yakal bobbel maradu mbowli guuro banan saydou haji ƴewni bowni ɓuri koola guuro bakiɗaɗo cala baba siba jamɓe ɓe ternari yewɗi ɓe goni togere am kenirde jawdi baba siba jamɓe ɓe ligge munnel gonali gaɗen sofe bokum boynel falyabirama samba min daɗi sofe fu baba siba jamɓe ɓe ternari yewɗi bokar yamadou amadou yamma tara mama gabal mbowni idrissa amadou oumar wali bokar maradou yero o jeyi dinama o jeyi woto kamin jeyi dinama woto kamin jeyi moyi ali jeyde kanko jeyi gunguto burumo ye gaadi
maradu pati Muhammadu nalfa sorilde o wari amay kado ba mulu wayande kado Muhammadu alfa pati Muhammadu alfa pati Muhammadu alfa pati bugay kora Umaru alfa Pakiliya korka kora Umaru alfa Pakiliya jalli kora Umaru alfa Kora Umaru alfa solide Kaya Umaru kanala Umaru alfa solide Sampadi kansire Umaru alfa solide Pakitana Amadu alfa Pakitana Muhammadu alfa Sampurai Muhammadu Muhammadu alfa Janji Muhammadu janji kare Muhammadu alfa Pakitana tangga Muhammadu alfa sorite Muhammadu alfa sorite Wato kompor kupun sayaki Baba tiba jambe betiarna ewi Bori ama jai sama Allah sama nanyangadu Ada dibukari sama Allah jauh dan newa Muhammad ibai dan jadi dan jambe Jangan jambe dan joko zaman ibodedi Ama aja sama Allah sama nanyangadu Ama Allah kayu mamur kau dan jam Nanyangadu kuru alibari Ahmadu alimwadi wakar Bersama Nanyangadu Allah Ibrahim Allah ibude barike Baba jiba jambe eternali ewni Jawra muntama almami ammadi jibairu Boni samba dawda samba kuro baraima Jambe jam wadi yadu kole kombo soy kole kombo Jambe jam wan jabbali jayi kole Jambe jam wan wuro yaje kole ganki maju bi gibajo la tan jamma weeti gende bonni kam tan ngoni jambe rewde boni Amadu man kola Amadu samare Allah ya man yarani Umar firindi Allah ji jubbalani eli mama gabal Allah ya mu jeydi siddi Usman bubu Allah di kata Usman Musa Ali Bukar Maradu Oje kuru gadi dinda buba di gadi dinda akum na biya jamali jeli jumbi jamali bodeji nan amari banjo anda andi jaga kolam to mama kasin bamba bismillah de wonno aɗa hoɗa aɗa yima aɗa hoɗa aɗa jamma ɗum ne ana hontodirina ana hontodiri bisimilla yo dokkoje noon ko Allah hokkima fu a wawat won hoɗoɓe ɓe gana haaloɓe feyi won haaloɓe ɓe gana hoɗoɓe feyi ɗum mi sifanete ɓe fuu joni mbiɗa jogui goto e mabɓe baɗam gorko Amadou Hamman o kaalowo wona koɗo o wawana ɗum fayi hunde bandu makko ana ɗo jaati fayi hunde o wawana ɗum ka so neɗɗo jooɗi ko yeeso makko ne fiyana mum hunde fof o wawi haalde noon hakkille hokkiri mum yera asugula o wawa hodde so o hoɗanama koddi belɗi ɗi
hunde fof ko waɗi haqqille makko fof mo haalan hawride ɗiɗi fof kina dokkoje Allah Huseyni am Bambagal ana wawi ɗum hoɗan haalan yiman kanko Huseyni o min dumi gooto e maɓɓe mi hoɗan hoddam ndu mi haaldan huɗo ko am ko mi yiman ko hakkillam warte mum fof mi yiman ko hakkillam warte mum fof mi jamman ko jammumi fof so a tawi dimo am a tawnana fota e ko jammumi dimo am ko kak wona Alaji Samba Gueye Tuma Alaaji en somi jimmimo fof so a yiimo fof a tawan photo noon hono Sekou Sala Boura en somi jammi ɗum ɗen fof so a yiiɗo a tawan nana forri kak hono Amadou Kolaɗo Diakete en ɓe somi haalde mum ɗen fof a tawan ko kaldimi kono photo e mum en kak ɗum yo jande andal par haqqille ko Allah hokkima fof a fiddana majjum du wona manggu hokkete ɗum sa mawni heɓata ɗum kasi sa wawi guila so ko fa wata kasi ana waɗa sanne e ley ko cifiɗa joni aɗa hoɗa aɗa jamma aɗa yima ko e ley gude maɗa ɗe jimataɗe gudere wotere ana hen ana wiye dorro e ndene an walli fi ɗum na a taw waɗama so gaɗɗa koma an mi taw waɗama bisimilla golle fuu mo jiiɗa waɗama e aduna o Samba Sidibé fuu a taw waɗama aɗa ɓeyde e makko no kulle tati noon ana waɗa aɗa fota e ko tawɗa gollama ko aɗa ɓuura eko tawɗa gollama ko aɗa jacca eko tawɗa gollama ka golle ka tawan sa tawa wala no mbawrata fay sa yetti saya ma joni sa yeehi luumo sa wiye tawi moƴƴinanam sin saya ma ni waɗa wawi moƴƴinen so hakkiɗo baggi o tan wi ñoɗnam saya anda fu no saya ka way so a waɗi to kaɓa ana waɗa sanne golle fuu mo nanɗa gorko wi mi moƴƴini hunde de minen mi moƴƴini hunde nde fof fen o wawa moƴƴinde hunde nde o taw moƴƴinama joni noon umo ɓuura dorro mi taw hoɗama ɓooyi gilla e mawɓe amin wambayɓe moƴƴi ana koɗa dorro dorro ana mbiya mo waddali saya fuu lonnata mo wadday sin o bagi ndiyam bagiji kewa sembe baari ke yimɓe kaddotono ne ayo jokka sunduruusi mo wadday sunduruusi lonnata nde sunduruusi ana anda enen kadi andi koni sunduruusi eɗen mbiya sunduruusi bagi bellaɓe bagi bellaɓe bon nenno ɗum eɓe jimana ɗum eɓe jimana ɗum koye maɓɓe eɓe jimana ɗum do yimɓeɓe ɓe kawri zamanu kamɓe wambayɓe worɓe mawɓe ɓe jimana wambayɓe jamɓe ɓe kawri zamanu ɓe jamɓe ɓe tan ñaana koyne koye mum ene cogge ɗe goduno hakkude Kodna e Kumasi hakkude Nguuma e Kumasi hakkude Sarayamo e Kumasi jamɓe ɓe jimana koye muɗum ene bo wonko neɗɗo wawi haalande hoore muɗum ko garɗi e mum wonko neɗɗo wawi haalande hoore mum an tañi e mum sanne sanne nenno ko garɗi ko ñamakala haalata ɗum woni ñamakala woni sabunde dimo ka dimo lonnanta hoore mum saya ka soka laaɓa so saya lonnama e ndiyam ɓunɗam sabunde wala laaɓata hono ɓuure gorke ɗe ñamakala haaltata ɗe tinde jomum e caggal jomum fof ɗum woni ñamakala ko nenno ñamakala ko o min taw ɗum dorro o dumi taw ana hoɗe so ñemmimi hoɗoɓe ɓe Allah hokki kam mbawmi ɗum andumi zamanu am ɓe kawrumi zamanu ɓe waɗan ɓe kam moƴƴide fu miɗe haalda e muɗum ɗe ɗum woni ko mbiyatmi Baba Barkini sappoji jamɓe ko sappoji ɗi noon moli danɗi feeto anto ɗum sukaɓe kurtaki ɓe goni moli danɗi feeto gonga jaati haabuɓe rewɓe dosoji ɓe abbiraɓe mun ɗen gaɗani gaɗɗele molanaɗe Allah e worɓe mun ɗen du moƴƴinani ɗen fa garɗi ɓe goni sappoji somi waali ley galle jarno fo ko jimmi fu ɗum keɓami ley galle o saabi ko welata e galle o fu ɗum moƴƴinanmi nenno mi taw ɗum nenno mi taw ɗum o du abbam tawrumi ɗum Bambagal Ali so wiyama Bambagal Ali koɗo o hoddi omo hoɗata woddu fo anditi pula ko kay sanne kirisi nden so gendi gotiri yoɓi ujunere lampo anani fuu malfa fellete wiyete gorko yiɓɓi nden ujunere indataki Amadou Ali Alaji Samba Kumayra kayno hokkimo ujunere Bobo Julaso dawa ko ɓar ayo nenno min so wiyama Samba Gueye kam million sappo hokki kam mobile Mercedes so worɓe kawiki fuu e pamɗo haqqille ɓe kawra ko ƴaɓɓino keeñe ene waɗa koye soɓe kawri ko ƴaɓɓino keeñe fuu somi heeɓi jamanu am fuu ɓe kawatako saabi ko kemmi ko abba wi komi heeɓa jaaji ana waɗa sanne nenno min dumi alhamdulillahi rabbil alamina wonko kemmi le zamanu ammo saabi ley ɓiɓɓe mani e ɓurɓe ɓe kettumi sa hetti ko ɓuuri fo a ɓuurat sa hettiɗo jaasiɗo a jasan gonga jaati nenno mi taw abbam ana ñaago jamɓe e pulaku abbam du taw abba mum ana ñaago jamɓe e pulaku abba mum du taw abba mum ana ñaago jamɓe e pulaku ɗum waɗi ɗum yero amiri wambayɓe guye ayo ɗon babba ko amira ko eɗum woɗɗi sanne amira ko jokka guye ɗo ɗofi ɗo guye ɗo ɗofi ana waɗa sanne a faami sanne
e yirma jo modi afo babo heb mo musa jowre sabbiro ali nama giri Sise wodu moƴƴini juuɗe baba ko mawni makina modi afo baboy Sise biba jet bajo ñaaso a ekkittini worɓe ñaajo ekkittini worɓe golle mawɗo ekkittini worɓe dardia mayɗo fuu ronete mi haali ɗum gille balɗuji ƴeɓɓinude 86 haroni guurewal ngal o kaaƴe won wodu ndu ñamata kekeji ɓiba jet bajo ñaaso allah ji samba gittuma laaji albarka mobile Mercedes 250 L e bidongaji sappo barka ɓiba jet bajo ñaaso ɗo ɗum o addu o ko additi hakkude puɗalle jaral mi golluɗa ko bandiraɓema golla e goyama kole keeɓe e dawla kay gilla zamanu arɓe ƴaɓɓi fa amadou hammadou buubu fa tubakoɓe naati jalti fa politique naati e leydi men démocratie gonɗene joni fay goto yiyaka timo hokkimobile bambajo Mercedes 250 L wona ɓiba jet bajo ñaaso albarka nagge wawa barkinde ladde wajibi a heɓan ko yimɓe keɓay e dardia kay ka joni a witimo fof gonɗo e aduna fof min barkina ɗum min kalde e muɗum kono allah ji yakuba kane en yakuba ɓuɗɗabba samba kane en e habboye diallo en e modibo abba baboye hammusa mawɗo jowro en sabbiro e alinama guiri en mamadi en mbaɗi ali sidiki ali e moussa ousmane perme wuuro en e moussa amadou sadji boyama siri haɗuna demba en e adama soybo sali bade en moussa ousmane perme wuuro e ila balamo boukari mouyara demba galo ali jam pulo wuuranayi dula en kono haali gonga baba magala fulɓe kalɗa joni ɓe kani haldede e mayi mbaɗi makko kumpa kono pulo tokkoɗo kam jawdi nokkude jataji ɗi woni adama soybo sali bade en e pulo hammadou mamoudou durdi ko pulo duwanaɗo sara duŋaɗo konngol abidjan kewɗo dutoji dumoyoji perde fittuga ɓuri hammadou mamoudou yeronu hamma abidjan kono ɓe mo wimi haalde e balluji e battuji no balmi adduno fof kono ɓurɓe gonɗuɓe ñalade alkiɗaɗo ko souleymane en kan souleymane al fouti ayyo o tan souleymane o tan o tan souleymane al fouti hono yimɓe kan inde nde hono ɗo ko baba barikini baba barikini baba barikini samba bagi no gorruɗo ɓe ñanta baba barikini samba bagi no gorruɗo ɓe ñanta Allah wodani kamali goni wokat tumbi aɗa jogui ɗum
e garam guitare usmana fa jalla ma jalla ni jogi tekki guitare alhaji baba magale ya mu mun mamu ali gani ko ko joni fudde bi be jel baje ñaar barka deba samba naibuni dada deba dimani dada deba jadi nama dada deba tapi bagi dada deba bagi dada deba baba pergini baba pergini baba pergini Haji, hauri kawa, jodi kalau nyanyi deh. Baba pagi,